weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jaali gela selenga wuro himadu seno yela bilay daka kombola fototo kon waktu yoni ha to kolome jombuka kame kolomo misra ene jeeya gardidi kabruji mena to leydi Sénégal to Kayar e kotana musɗo waɗi toon tumande ya lana yooli toon ha yooɓi pittali yimɓe jeegomo ton to leydi Mauritanie nokku biteɗo 13 zamoura kene wona 1.74 kilogramme taw kadi ko huuɗo ɗayno ko kañum woni ko duppa toon ton to leydi Mali pelle biyeteɗe 11 kollirima dartina golle mumen to falde meneka tumande janguji limtinɗi mbaɗi toon to leydi Gambie ko ñalawma janggo taw kadi ko jayde hesere taw kadi ko jayde privé ma udditi toon e ballal Yahya Jammeh to leydi Guinée Conakry ñalawma hanki o ɓe jaɓɓima hoɓe mabɓe taw kadi ko iwɓe toon to leydi Libye kamɓe noon koɓe 160 neɗɗo kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba ko fate jibinede annabi mo jami kisse goni ko ceerno Sari Dia woto goɗɗe joni jañoɗena kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslare no gase jeenaya jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena demgal pulaar to leydi Sénégal ma en jaa ha toon to Kayar taw kadi koye nokku biyeteɗo Notto Guiya Njama to non ko accident musɗo waɗi toon tuma kayde laana yooli toon sanga 4h jamma ha ganduɗa yoɓima pittali yimɓe ɗiɗo jeeɗiɗo noon dañi dandede hen oɗo ñalawma hande mo gonɗen e hollirama eɓen jeegomo yooliɓe hen tato ko kañumen jiiduno yumma e baaba e kamɓe noon hollirama tuma kayde ɓe jaano awoyde e nde ɓe gartano ko nden tigui ɓe pelɓodiri kame ben peeƴe mawɗe no fewi e taw kadi ene wondi e keneli cattuɗi ko ɗon tigui woni ɗo laana mabɓe yuwi hollirama noon o saaha mo gonɗen e taw kadi yaltinim ko biteɗo Abdoullahi Gueye gardiɗo awoɓe e wonɓe toon to Kayyara e kamɓe ɓen noon awoynoɓe hay goto e mabɓe ala ko wiyete gilet sauvetage e taw kadi ko wutoyon ɓornete kon so tawi tanaji baɗini mbaɗi e beele mbawa pompude ɗum haadema yoolade ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale oɗo hen e biteɗo Serigne Mbaye Sy Mansour kan woni khalifa général mo Tijaniya e toon to Tiwawon o holliri wonde yidde makko kay ko yo Tiwawon dañ jayde muma hesere beele kay ɓe mbawa saktude konguɗi mabɓe e kala saaha e ɗum noon woni no yidde oɗo hen gorko e jaltuɗa ɗum biyeteɗo Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amina ha joni koye on fanno keddoɗen kanko Serigne Mbaye Sy Mansour o holliri kay tuma kayde ɓeɗo hen lundiyankoɓe garno yindirde e makko ko fati e jibinede annabi mo jami kise goni o holliri e wonde kay yoga e jaydi yankoɓe mbayliti yoga e konguɗi makko e tuma noon nde haarejo leydi Sénégal ari toon dañi kay toɓɓe kewɗe ɗeɓe jewtidi e kono noon o wiyani hoorejo leydi ndi o wiyani hoorejo leydi ndi ma dañ mandamum ɗiɗaɓo e caggal noon yoga e jaydiyankoɓe kolliri hoorejo yoga e jaydiyankoɓe kolliri e Serigne Mbaye Sy Mansour holliri wonde kay hoorejo leydi ndi ma dañcu mandamum ɗiɗaɓo kanko noon o holliri ɗum woni koye junggo Allah e wona gandal makko ɗum woni koye junggo jomiraɗo ha joni koye on fannu keddoɗen kanko hoorejo walla mbiyen ni kanko Serigne Mbaye Sy Mansour e kanko e caktowo konguɗi gonɗo toon to Tiwawon ɓe kolliri e wonande kay dognoɓe werlaji ɓe yo jaaru jaam jama beele kay accident ji ne mbasa teskede saka waɗa gañiɓe walla ni mayɓe oɗo saaha mo gonɗen noon moni kala yo wattu fayidagal e hoore muɗoma ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Makhtar Seck e ko banum gorko Coumba Gawlo Seck goto jimo mo ganduɗon e kañum noon dikka mo Sénégal fayi e muɗum junggo e caggal noon nde dik dadiɓe leydi Sénégal jokkodiri e ambassade mo leydi France e tuma kay nde ambassade mo leydi France holliri wonde kay on gorko omo waɗa visa ji ɗi ndewani lawol gam nawde yimɓe toon to leyɗele Europe oɗo saaha mo gonɗen o fama jungo kanko yimɓe wonɓe o wonduno e taw kadi ko wurnoɓe wadde ɗen gueɗe e nder leydi Sénégal
ha joni ton to leydi Sénégal keddoren ma en kale Assane Diouf gonnoɗo e ɓoggi karalleje e kala sahane sakta konngudi muɗuma e taw kadi ko konngudi ɗi aada yarani woni tan ƴattoje omo ƴatto halifaɓe ha e yimɓe yontaɓe kala e caggal on nde o felɓodirno e caktowo konngudi mo wuuro Touba e guila nden noon koye juuɗe dadiɓe o wonno e procureur nelimo toon to Rebos o saaha omo tawe toon to dumbirdu leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen Sirigna oɗo hen biteɗo Sirigna Assane Mbacké taw kadi ko goto e sernaɓe gonɗo toon to Touba holliri kay wonde oɗo hen biteɗo Assane Diouf gonɗo e ɓoggi karalleje ene yaltina konngudi mum taw kadi ko konngudi ndewani lawol ene tuma ya taw wona wadda walla Madji Kenya woni caggal makko ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale oɗo hen jagorgal kalfinangal jangde tawde leydi Sénégal ɓe koliri o saaha mo gonɗen e duuɗe jaaɓi hatirde gonɗe nder leydi Sénégal ma keb balle ko ɓoyata e guila e leecce mum ha eko fate dadɗudeje beele kay ɓen janggoɓe ene mbawa yitade koye mumen e yogay golle batteɗe e nder ɗeɗo hen duuɗe jaaɓe hatirde e sen jalti leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie e toon to Mauritanie noon Sahara Média ko jayde wiite noon ɓe kolliri e nokku biteɗo 13 amour to noon kene wona temedde jeetati e nayyi no mbiruɗen e kabruji meɗen walla no mbiruɗen e gardidi kabruji men e kene fota wonde temedere e jeetati taw kadi ko kilo e wonande huuɗo ɗayno ko woni ko duppa toona caggal noon nde contrôle mangola waɗi toon haɓe dañi jaggude toon kay e yoga e yimɓe ha tenti kadi ɓen hutortonoɓe koɗon huuɗo e taw kadi ne jeeyi ɗum e yeeso procureur gardiɗo on diwan e ko ɓen tigui dañi duppude ɗen gueɗe ha joni toon to Trésamoura keddoɗen nokku biteɗo Fédérica e toon noon ko suka debbo goto kame koniyanke leydi Mauritanie ko ɓen tigui pawa toon juuɗe kanko suka debbo noon kanko adi fawede jungo tuma kay tumede e wonde kanko e koniyanke o aɓe mbaɗi kay vidéo e taw kadi vidéo aada yarani koko haɗa e nder leydi Mauritanie ko fati e ko wiyete pornographie e kañum noon wedda e ɓoggi karaleje dañi ka yimɓe hewɓe yiide ɗum e kanko suka debbo noon o wulani kono kanko koniyanke o wo dañino tigui wulde ɗum caggal mum noon wo dañi tigui wiide ko kanko oɗo saaha mo gonɗen aɓe tawi e juuɗe laamu e taw kadi yalti ɗum ko jayde wiitede alakbaro ha joni toon to leydi Sénégal toon to leydi Mauritanie keddoɗen jafoɗen e jayde wiitede Adrar Info ɓe koliri oɗo hen gorko ko omde affaire e taw kadi wiite ko Ahmed Wuldo Taleba Atman kanko noon o fawama jungo e taw kadi fayimo jungo ko dadiɓe leydi Mauritanie e caggal noon ñawo gonɗo to Nouakchott weddimo to cuuɗi dumbirɗi e saabi noon fawedemo jungo tigui ko yaltindemo konnguɗi e taw kadi konnguɗi gongani faade oɗo hen gorko biteɗo Chidi Ahmed e Wuldo Abdelaziz taw kadi ko miñum gorko horejo leydi Mauritanie e kanko noon dumbaɗo o holliri o wona karɗo cellal no fewi e tene kadi wona kanko yaltinɗin konnguɗi haydara o haalani oɗon gorko ko ɓuuri yawde e yaccade omo ñaguinde o ɗaccitte toon ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en jaaha toon to kay heyɗi e ñalawma hanki o noon kay heyɗi kame leydi Mauritanie ndi kala e yuɓɓini ko fate banggue manditare leydi ndi yoga hen pecci e yoga hen ko seppoji gam kay namdade e ƴiƴam ɓeɗo hen saggataɓe waranoɓe dañi noon seppoji baɗɗi toon to wuuro kay heyɗi ha waɗi pelɓodiral hakkude dadiɓe kame seppannoɓe ha waɗi yimɓe jeegomo jaggaɓe hen e waɗino yimɓe tato gañiɓe ha nawa toon to cuuɗi cafrirɗe ha joni keddoɗen koyon fannu ñalawma hanki o araray kesso beɗotoɗo e weeyoji leydi Mauritanie e kame yimre gendi ndi yogay dawriyankoɓe jadani hen ngam wiide ɗumen leydi Mauritanie e yitaki hoore mum e oɗo hen araray e yitaki hoore mum e ngolɗo hen jimola gendi e ɓen noon halfinaɓe ko fate banggue yimre gendi kame arara kesso e dañi jabtade wiide ɗumen kay kala mo yitaki hoore mum e ndeɗo hen yimre gendi walla ni oɗo hen araray ene gasa taw wona ɓiɗɗo leydi Mauritanie najo walla ni ga wona ɓiɗɗo Afrique najo haɗani ɗon tan yoga kay landaji ha tenti kadi landa mbiyetega RFD e kamɓe noon dadiɓe dañi nadde e nder galle landa mabɓe ka ñalawma hanki toon to Nouakchott ha dañi heftude toon yoga e ararayuji e taw kadi ko ararayuji kiɗiɗi e soɗen teski noon ararayuji kiɗiɗi ko kaɗa e nder leydi Mauritanie e kala jiyaɗo ene jogui hen araray goto koko fawete junggo e tene kadi koko fawete ko amre fawno forti koyɗe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde witende alakbar ɓe koliri e legal bitegal Darel Barka e nder nokku tayereta ɓe koliri station goto yanama toon saga 2 heures jamma ene wondi e ɓen yeyannoɓe toon carte ko fate carte téléphone
ya honnoɓe koyɗe mumen ɓenne kadi daɗani ɗum e caggal on nde ɓe noddi dadiɓe on fannu nde ɓen gara taw kam ɓen wannoɓe ngal baɗal naate ladde e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui kulhuli mawɗi no feewi e sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali e ngal ɗo hen cetal bitegal ONG ɓe kolliri ɓe dartini golle mabɓe ha laaɓi e nder falde Menaka kame taridi mum kala e caggal noon teskede aɓe keewi toon janguji ha ɓurti e kala saaha werlaji mabɓe walla ni ɓe gagne jawɗele mabɓe ha e pittali mabɓe e kala saaha ne keewi yoɓede toon caggal noon aljuma ɓennuɗo hen noon nde laafaji mbulaji nayyi o mbara toon e kamɓene ɓe kolliri ɓe dañi kay yanede toon gueɗe mabɓe kewɗe kefta e caggal noon o saaha ɓe ngala ndenka e kisal e nder leydi Mali e kamɓene o saaha ɓe dartini golle mabɓe ha di o saaha mo gonɗena ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale nokku biteɗo e Kounda nokku biteɗo Kounda ni tawi nder nokku biteɗo Keñeba e toon noon ko suka gorko biteɗo Abdoullahi e kam yooɓi fittandu suka debbo biteɗo Hawa Bagayogo jarano duuɓi 16 e giwnoɗo toon to Bamako yeehi toon to wuuro witego Kounda e Koundia gam ƴeewoyde kay golle e caggal noon nde dañi toon golle gon wuuro noon ko wuuro Wayluɓe e caggal noon ko tafoɓe pegge kame kotone ha e cakkaji kala kanko Abdoullahi onon nden o yi Hawa Bagayogo ko nden tigui wo jarriba e oɗon suka debbo o laatrimo laabi jondi no fewi on suka debbo holliri kañum fijirde addanɗum e nder ngoɗon wuuro e so tawi noon omo yiiɗi resde ɗum kañum ene yaadi hen no fewi e caggal noon laabi limtindi konnguɗi pewani ndewa hakkude mabɓe e kono noon aɓe nandiri aɓe pamodiri waɗi saaha goto noon e kanko Abdoullahi o wa haalde sehilaɓe makko ɗiɗo hen goto ɗacci haɗo suka debbo dawannoɗo addi moto muɗum wi suka debbo e jol nawa ɗum wuuro ngo fayi ngo e caggal noon guure ɗe goɗɗodirani nden suka debbo joli addimo hay dow lawol tan ɗon dartini mota nga subaka law e ɓen noon biteɗo Abdoullahi kam e sehil mum jalti jane suka debbo ko ɗon tigui ɓe taƴi dande on suka debbo e caggal noon on bañowo wonno e ladde he kam e suka gorko goɗɗo ndi jiiɓe paye mabɓe dañi fawde jungo mum e biteɗo Abdoullahi kam e joom moto ko ɗon tigui Abdoullahi o ɓocciti dogui yaade goɗɗo e joom moto noon o sahani tawi juuɗe e kanko Hawa Bagayogo noon ha o saaha mo gonɗen ɓe donki yitude koreji makko taw ko Bamako e walla ni e nder jokli leydi Mali kala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Kerol leydi Guinée kame leydi Mali e nokku biteɗo França walla mbiyen nokku biteɗo Franca toon noon caggal kay pelɓodiral bandongal toon ɗeɗo balɗe ha ganduɗa wuuro woto waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe en pittali mumen e ngal ɗo hen pelɓodiral waɗi koye wuuro witego Franca ene tawi e Kerol hakkude leydi Guinée kame leydi Mali taw kadi ko weyndu tawetede e mum kañƴe jonɗo no fewi hakkude wañoɓe kame dadiɓe leydi Mali taw kadi wañoɓe en joguiti tigui ko kayitaji leydi Mali kono ko wajoɓe leydi Guinée e kamɓe noon pelɓodiral ngal waɗi yimɓe jeegomo wasɓe en pittali mumen e leydi Mali laamu leydi Mali kame laamu leydi Guinée kala hay hen goto ronki wiide ko kañumen tigui goni responsable ndeɗo hen mayde ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to fasudeɓe e toon noon ko accident musɗo waɗi toon kikiɗe hanki o taw ko werla goto o gorko noon wiyete ko Bakary Sissoko wonno tigui koye werla makko omo iwi wuuro witego fasudeɓe omo fayi toon to Djema e caggal noon so tawi koye gonɗi o wonno ko Allah tan andi e caggal mum noon ko ɗon tigui wacci lawol makko o natodiri e nder camion mawɗo giwɗo toon to leydi Maroc ko ɗon tigui o rutte joomi ko kanko noon yarano e duuɓi 54 e taw kadi yettinɗum ko musidɗo men biteɗo Mamadou Aliou Bari sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie e to leydi Gambie noon oɗo hen suka gorko wiyete ko Cheikh Aydara omo yara e duuɓi 34 ko kanko tigui yooɓi fittandu suka debbo jaranoɗo e duuɓi 26 e taw noon on suka debbo jeeya tigui ko leydi Sénégal hen banggue e leydi ɓiɗɗo leydi Côte d'Ivoire najo hen banggue gurno toon to leydi Gambie e kanko Cheikh o noon caggal kay nde o dari e yesso dadiɓe o holliri o yaltidino on suka debbo gam yaroyde jaram seeɗa nde ɓe garti noon suka debbo holliri ene wuula ko nden tigui suka debbo yeehi ɓuftoyade ɓooyi tarode noon nden o yeehi toon o tawi suka debbo ne leeli to tarode to o andi tigui suka debbo ko mayɗo ko ɗum tigui saabi yimɓeɓe mbi o wari suka debbo dadiɓe koliri suka debbo wona tarode mayi tigui koye bedda ko nden tigui o holliri o huuli ha ɓurti noon o yaltini suka debbo to tarote o weddi ɗum e bolol oɗo saaha mo gonɗen omo tawe e juuɗe dadiɓe
ha joni tonto leydi Gambi keddoɗen ñalawma janggo so gueno haaji lamɗo leydi Sierra Leone kami lamɗo leydi Gambi maɓe potita gam yidde uddide ndeɗo henna jayde hesere taw kadi ko jayde nde wona jayde laamu yankere witende Kewi TV ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba. Jarama ko noon tigi no mbiruɗa ni alkamisa oɗo mo paaɗen so hawre welede gueno Gambi ma heb ko wiite ko premier scène privé ɗo henne e nder leydi ndi ɗum ɗon tan ene waɗi de caggal waylo waylo nguɗo laamu on sen télévision noon e wiye QTV e ballal Allah e ballal kadi 2STV ɓe jaggoniriɓe ha ligguey o yetti to yetti ɗo henne ene wayno ñalawma alkamisa o noon waktuji 4 jogori udditede on sen télévision ene wayno ma tawtore hoorejo leydi mo Sierra Leone e hoorejo leydi men président Adama Barrow e khalifaɓe diina e khalifaɓe aada ene wonde kadi yimiyankoɓe mogiyankoɓe kala hollirama tan de on sen privé tan ma wonan ɓamtare ɓesgu leydi Gambi kadi ma ɓeydo jayniyankagal ɗo e nder leydi men on sen privé noon ene ari caggal tan waylo waylo ngoɗo e nder leydi ndi no hannirta ni hennete ɗum noon mbiyan tan Gambi woni tan koye damal e ko wiite ko ɓamtare weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yadude kodde nena Abouba ɗo e leydi men Gambi. sen giwi tonto leydi Gambi koddanene Abouba paɗen ko tonto Guinée Conakry kikiɗe hanki o to Bowal laaɗe diwoje ngala Conakry ko toon tigui lanaka juri aka iwi tonto leydi Liby aka addi kene wona 150 e jeeɗiɗo ɓiɗɗo guinenajo taw kadi ko wonnoɓe tonto leydi Liby kamɓe noon aɓe tampi tampere ko Allah tan andi kala e mabɓe mosɗo a yiyata ñiiƴi mum caggal kay nde ɓe kolliri mette mabɓe e kame musalla mabɓe yoga hen gonno koye dumbirɗi ñamata jarata ñallata ko fiyede kame yaɓɓede sen giwi tonto Guinée Conakry paɗin ko tonto leydi Côte d'Ivoire oɗo ñalawma hande Alassane Dramani Ouattara jaɓɓima hoɓɓe muɗuma taw kadi ko ngol woni lawol joyɓi wala taw kadi ko lawol jeyɓi wala fedde Afrique naɓe kame fedde Europe naɓe joddade taw kadi ko tonto leydi Côte d'Ivoire oɗo henna ñalawma hande kene wona 93 taw kadi ko lahorejo leydi e ko kañumen goni ko hawriti toon kene fota wonde 55 leydi taw kadi ko Afrique kañum woni ko hawriti toon kene wona 27 leydi e taw koye leyɗele jiyaɗe e nder Europe ko kañumen goni ko kawriti toon ujunnaje joyo neɗɗo taw kadi ko iwɓe jokli windere kala e kame ardiɓe fedde gotago windere nde e kamɓe noon mujiba jonde mabɓe hande ko yurnitade nden ka e kisal wonande leyɗele Afrique ha tenti yurnitade ɓesguji Afrique naɓe holno ballirte ha mbawa hebde gurdam moƴƴam e giwa e ɗeɗo henna gurdameje so wona ndiwi tan guiryesuji koko jaɓani dégère gam nadde ɗe maje bonde kamɓe noon jonde mabɓe nde ko hande e ñalawma janggo kala ma en garto hen so tawi ɓuuriɗo hen yajje so gueno haji tonto leydi tonto Burkina Faso paɗena hoorejo leydi ndi Roch Marc Christian Kaboré o ñalawma hande kanko e nando makko biyeteɗo Emmanuel Macron ɓe gudditi toon e taw kadi ko nokku mawɗo no fewi taw ko beɗi nangue biyeteɗi panneau solaire kamɓe noon ɓe gudditiɗi toon hollirama noon oɗo henna ɗiɗo henna beɗi e kanji kay ɓuuri tigui mawnude e kala beɗi baɗanoji e nder Afrique banggue hirnague e kañum noon hollirama kene fota wonde 33 taw kadi ko mégawatt beele kay ene wawa yeynade e wonande lamorgo leydi ndi woni Ouagadougou ha joni tonto leyɗele Afrique keddoren ma en jaaha tonto Cameroun e ko koniyankoɓe nayo mbasi pittali mumen e nder falde Anglephone e nokku biteɗo Mafeme toon noon ko toon tigui ɓe mbara e sanga 2 heures jamma hanki jamma kono haɗo ɗo gonɗen hay goto anda holko saabi pittali mabɓe jooɓa e taw kadi ko toon e nder falde Anglephone sen giwi tonto leydi Cameroun paɗen ko tonto leydi Égypte e tonto Égypte noon Abdel Fattah al-Sisi kam laami leydi ndi holliri ɗo e lebbi 3 en rokki koniyankoɓe leydi mum yoɓe momtu ha laaɓa kala kay wat boniyanke e wonɓe toon e nder falde Senaya tonto Soudan toon paɗen to Soudan noon ko pelɓodiral hakkude leƴƴi waɗi e nokku biteɗo Jonguele ha ganduɗa kene fotonde 50 neɗɗo mbasi en pittali mumen hen 27 ko rewɓe hen 19 ko worɓe tugganma noon guila hitande ujunnaje 213 ha yetti oɗo saaha mo gonɗen e kala saaha garɗo ko haare leñamago woni toon to Soudan tonto leydi Gabo paɗen oɗo ñalawma hande e Libreville Gabo ha tente legal bitegal Bada Guégué e juma mo ceerno Nourou Sall maɓe mawnin manditare annabi o mo jaami kise goni ma en ketto hen musidɗo men ceerno Yahya Mbaye. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
bandiraɓe julɓe to gonɗon e gonirɗon ɓiɓɓe fulɓe min calmini on min juurimama on ñaguimama on duwaw yafuya min neldi on duwaw ko tintinde on tan jamma jibineɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam momin keewi mawninde ɗo e Libreville woni hikka duuɓi 14 e jama ka ganduɗa sosi ɗum ko khalifa meɗen ceerno Mouhamadou Nouruddine Sall jeeyato makko cuuɗi men daare halayde kanko sosi kaɗo juma mo mawnin hen noon jamma jibinere annabi sallllahu alayhi wa sallam amin ewno hen dendagal ɓiɓɓe julɓe deɓe garata ɓe balla en mawninde jibinere annabi sallllahu alayhi wa sallam so allahu lamɗo jaaɓi min kaala hen hol gonɗo annabi holno jibnira holto jibina holko saabi mawlud e yeddoɓe mawludi ɓe kadi dalillaji mabɓe e enen waɗoɓe dalillaji meɗen inchallahu taala kaldannoɗo e moon o noon ne ewno on hen ko ɓinguel moɗon goto e ardiɓe juma ka ne wiye Yahya Mbaye en jaari cuuɗi men soringo o bisimilla moɗon e mawninde annabi meɗen sallllahu alayhi wa sallam oɗo jamma alarba ene jofi alhamisa inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o haali abouba min ñagui yafuya taw kadi ko leydi Gabon legal Bada Guégué e juma mo ceerno Nouro Sala ceerno Yahya Mbaye e dandene famdi seeɗa min ñagui men yafuya kabruji men jolam jaɓeri ko haali abouba haade men arde e ceerno Salif Dia ko fate jibinede annabi mo jaami kise goni e ceerno Haliba manaw en ha toon to Corée du Nord kame Yémen e leydi France kame Grèce e Indonésie e ha toon to Bangladesa. Seydi Sarr ko noon tigi kabaruji men jolam jaɓeri puɗɗotoɗen koto Corée du Nord mbiyen e wendoga talata o oɗo hono oɗo tawa gardiɗo leydi Corée du Nord o weddima tigui missile tawa kadi ko missile mo hinde balistique continental missile balistique mo hinde continental o weddima ɗum tigui e wendoga hanke talata o tawa kadi ko yidde teskama kadi on missile mo weddi hito weki ko hono mum meeɗa teskede e dendagal missile aji Corée du Nord men no weddata tawa kadi ko ƴewnel teskama tigui oɗo missile ko kañum tigui ɓuuri towde ko kañum ɓuuri yaade kañum tigui ɓuuri towde ko kañum kadi ɓuuri gaddude dendagal missile aji ɗi o joguino ñande yimɓe tan noon e kala saaha leydi Corée du Nord nana garɗin tigui ko fati missile aji mum caggal nde o weddi on missile noon Donald Trump holliri hen mettere mum no fewi kono heeɗanino hewno wadde ni e kala saaha so widdinoma missile kay oɗo biteɗo Donald Trump hewno tigui ƴettude hen konnguli musde no fewi kono e ngol lawol poofaɗi ɗi ne usti o holliri tan noon kanko oɗo Donald Trump wonde kay maɓe ƴettu peeje fof nde ɓe mbawata haɓɓede oɗo biteɗo oɗo gardiɗo leydi Corée du Nord koto leydi Yamen paɗen kalden oɗo wuuro wiyetego Aden e nder wuuro wiyete Aden noon e wendoga hande o mbiyen ko tana musto waddi noon caggal kay ko werla goto fetti toon tawa kadi ko jango wari watto on paami tigui ko wiyete kamikaze mbiyen ko werla goto fetti toon tawa kadi o toɓɓono ko galle ko wiyete ministére de finance mbiyen yimɓe nayyo mbasi hen pitta yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittade mumen yimɓe nayyo kadi mbarmi hen ene gañi gañande muusi ne tawi hakkude wuurɓe mayɓe to leydi France paɗen to leydi France noon mbiyen e ñalawma hande ko yorama tigui hono député goto tawa kadi député ko député mo front national woni tigui welanda front national ko on député noon tawa kadi ko député européen omo tuuma tigui mbuñari mo foti yobde ha capanɗe 4.000 euros ha capanɗe 1.000 euros noon ko ɗum tigui o foti yobde Emmanuel Macron ha joni e nder leydi France ne tijji tigui oɗo biteɗo Barack Obama omo ɗamini tigui jaɓɓade ɗum ñande aset e nder Paris noon kanko e oɗo biteɗo Barack Obama mennoɗo wonde hoorejo dowlaji din Amérique ɓeɓe kadi mbaɗi tigui ko wiyete déjeuner woni haccitade e nder leydi France koto leydi Grèce paɗen joni kotona musɗo won tigui e leydi Grèce caggal kaydi ɓeɗo koninkoɓe ɓe hinde police ɓe ndindino tigui ɗanniyankoɓe taw koye suuɗe woni le clandestin caggal nde ɓe ndiddi ɓen noon naye mabɓe ko hen mbasi pittade mumen koto Indonésie paɗen Indonésie noon mbiyen ko leydi jirbi ko leydi jirguiti toon walla mbiyen ko leydi mabbi toon mabbande musde no fewi ko famde foof yimɓe 19 mbasi hen pittade mumen yimɓe hewɓe kadi gañima hen to Indo to Bangladesh sakkitorɗen to Bangladesh noon mbiyen ko oɗo ko prêtre goto prêtre noon woni goto e mawɓe diine Issa yankoɓe ko kañum tigui itta toon saago mum woni wiyete daha o daha ñalawma hande o noon e nder ngoɗo wuuro wiyetego e nder ndiɗo leydi wiyeteni Bangladesh tawa kadi o daha ko waktuji seeɗa ko adi kay ko oɗo biteɗo Pape François mawɗo diine Issa yankoɓe windere kene naata ara jillu mum kene waɗa jillu mum e nder Bangladesh Ghali Abouba sen giwi toon to Bangladesh ane ceerno Yahya Mbaye ma en jaɓɓoɗo hen ceerno Salif Dia ko fati jibinede annabi mo jaami kise goni e ceerno Salif Dia hande naten koye dawal men tatiɓal ko fati e jibinede annabi mo jaami kise goni
a jarama seydi sar alhaji malik si o namda holno nelaɗo ardi o wi wa id ata kana masruran yuqalu wa makhulan kama kana maktunan bila alami sallallahu taala sallam id ata sa ngel rasulu sallallahu taala sallam ari o feeñi o yalti aduna kana o laatima ndo ari nde masruran ko taƴaɗo wuddu yuqalu wiyama kadi makhulan ko pinaɗo giɗɗe pina kama kana hono laafirino kanko nelaɗo allah sallallahu taala sallam maktunan umo saldina woni dunede dungol ngol ganduɗa bila alami ngol alda e moussa ɓe mbi ha si malik o wi wa akhrajathu nadifan ma bihi gazarun limla wa min ɗibihi tadhiru li suɗumi wa akhrajathu wima ko yaltinimo o ari aduna nadifan omo laaɓi cat ma bihi ala e rasulu sallallahu alaihi wasallam gazarun tuuni hay hunde ala makko ɓe mbi ha si malik o wi limla ko haɗi holko haɗi o ara omo laaɓi wa min ɗibihi ko e laaɓal makko e urantere makko tadhiru woni ko laaɓiri e ko uuride li suɗumi dendagal asliji tuggande baba adama ha batti tagede kala labdo walla uuri koye laaɓal rasulu sallallahu alaihi wasallam kedɗa koye urantere rasulu sallallahu alaihi wasallam kedɗa wadde limla ko haɗi limla wa min ɗibihi tadhiru li suɗumi seydi sar weltare ɓiɓe fulɓe andu dina maɗa seydi dia min jiyani holko haadi o laaɓi nde tawno annabi sallallahu alaihi wasallam ko laaɓɗo annene kadi ka laaɓɗo reedu e ngal ɗo hen bawal amin mbiye tan yo allah nurɗin gandal ngal ha ɓuura ko ngal nurɗi ko ceerno yahya mbay ceerno haali abouba ceerno salif dia golle mon jooɗi peewi musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo hen wonno komin tongat noon oɗo hen ñalawma hande ko fati e kabruji windere kettuki malaki jaam yo jaam allah hiranen musidɓe tedduɓe ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehli mon sar abdoullahi sar kettuki malaki jaam yo jaam allah hiranen